Yo, gurdam ne muusi ñan fo mette ene ɓeydo ɗo ɓerde ene boya kono ala fo ɗo wullite ɓe ene donki ko ñaami ɓe to ne donki ko jari ɓe gande naafi gino hen gam dañde ko moɗi ɓe gande pijanma ne jala taw koɓe yaroɓe ƴiƴam was jawdi tan kono oto wasdimagu ma fonnoɓe darade kaala mbiyen cukko kulude koko muɓɓa saabu compo seeɗa haalis min mi wona ɓen cukkotomi ko nder kabri yadane yeeya bandum ɗum ɗon ɓenni ko gilay colonial kono en jejjitani ɗum joni eɗen mbarandira e koye men sababu ne portable eɗen karamodira e koye men sababu ne politique holko gonduɗen ɓeɓe ndewɗen oɗon gandi ɓe jiiɗa men dagueɗa ko biriyel mosa mbiɗa woni dagueɗa ko oriyel e galiyel mbiɗa a dañi ɓe warɓe bande en dutti coɗma mari gacce ngala e ma ogginani e dande ma a finata a famata généraux uji ko kamɓe ministre uji ko kamɓe an holko gonɗa ka meuble aɗa joƴƴina konngol a ala saabu ka jeeɗo bande haalanam ko jari hen mor min ko ɗo jeeyami alay sago keftinami temi ala kayit par force binditami ɓalejo sohletake so wonande joti jonti aɓe corcortay fuutaji men aɓe kuutiro en gumoɗen daroɗen dadoɗen mbiyen ɓe yoni hunde nde ko darde saabu ɓe mbaɗi ko muusi ɓernde leñol koko yeeya naskaɓe ndewe maɓɓe gandineɓe leydi ndiɗo koko renda hunde fof ko kamɓe laami holto gonga woni min mi wawa deƴƴude saabu jiimi ko toñaɓe min mi wawa deƴƴude nder hen jiimi codaɗo min mi wawa deƴƴude saabu ndene mette ɓeydo tene bojji mom tota ko gonga suwa feñje ɓe babiraɓe mumen mbara haala kane joña ɓe gueseji men teta te haala kane ɓagga min mi gaynata ko jimmi haalde kone heewi holko hanguini en saka eɗen koolo wandu hayso ɓornama lone fam ɗum ko wandu tan mi rokka moɗon yeru toto Arabie Saoudi ɓe dagani sukaɓe men ɓe mbi ko pour job c'est faux ko meɗɗo yaade toon arti haali fof no sifri ko yiddema ɓustade leñol saabi ɓe mbaɗa ɗum ɓeere guite ɓeɓe jiiɗa men ngara yimɓe guura gonga ceeray cangarte leydi ala gonga namdimi ko doole dental maayo wona keerol fulɓe fof ko gotum so neɗɗo watti momde fenade wontar ko naafige hunuko so haalani gonga wuddere dus ɓuuri ɗum jafoɗongol konngol ko ɓerde nde tan metti temi wona arabe komi pullo biyowo mbimi wonko kersatmi waddete wonko kersatmi haalde mate en pinata mate en pamata ko haalisaji mabɓe gaddar ɓe dendinat en ñamodiren e koye men ɓe jooɗoro ɓe jala en yonti daroɗen dimagu yeeyatake gummoɗe kaɓeɗen yaw niga kaali min mbiye komin toñoɓe taw ko minen goni toñaɓe niga mawɗo leydi yaade fuutaji ne juuɗe mayɓe famodirde mayiraɓe ɓuuri ɗi aɗa change haalisaji hymne national aɗa change drapeau aɗa fewna godreŋaji fof tan ko ɓurde ɓaleɓe man enen min mbawa jabde a tant que fenade nane leydi ndi en justice nanɗo ha joni il faut ko gonga feeña o ko MC Malle man minen ko wona gonga min ngala hen min momata fenade ay goto wawa sodde amen niga ƴiƴam dimagu dogata e ɓalli ɗi hip hop a gonga feeña niga yeah what up